weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to mongel to winde jammi to mohita to munuduna to seyni maji to dey sharaka to guesela bamma sodi to wuuro ɓulɓe to hayre ndaya to wuuro gujel ko on takkusan juula ha e nder galle alhaji oumar de ha to galle alpha demba oumar sy to lekseba guural yere ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie Thiama Zakaria holliri tigui wonde ko candidat yidde e gembanade wonde maire e sumgoji paaɗi taw ko maire wuuro Rosso to leydi Sénégal Macky Sall horejo gendi o bismima o joddima altine hanki o to palais présidentiel to e khalifa général Mamadina Baye to leydi Mali militaire uji joyi sokonoɓe e nder camp en gendarmerie mo Bamako keeɓi fartange furtade ɓe naate soyde ɓe jiile jiilaw cattu kana feewi to leydi Burkina Faso correspondant joɗaniɗo France 24 to Burkina Faso o waɗama convoqué ko catala bitegal CSC kañuma convimo ko fati kay e haalande France 24 wanno fadde wanande kay ɓen rewɓe biftanoɓe e nder leydi he habaruji men joɗam jaɓeri ma jeeya ha to goto mela jeen ha to leydi Ukraine to leydi France bisimilla mone ketki hotodirte joni piren pacciren ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safaruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadino ɓalwal e danawal kala labɗo reedu malaɗo wone laaɓaɗo golle mum ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗe jiida cirol omo safra wonduɓe kista wonduɓe fibroma dogam sita rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ene yawren ɓen worɓe usraɓe goragu yawɓe yitade koye mumen ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula pewnade bawɗe kala leydi e kala continent ko ɓeydoje arsigaji pittoji dabaruji ceerno Djiby Sy ene yawren ɓen worɓe ɓe arsigaji men kippi e rewɓe sattoraɓe dewle ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa hutorima ɗum fodde rafiji jeenayyi ne yaltayma ha laaɓa fodde sappo e tati rafi ne yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a hutorima ɗum fodde sappo e jeenayyi rafi ne yaltayma ha laaɓa fannu makko tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a hutorima ɗum fodde temedere rafi ne yaltayma ha laaɓa ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune so yannama ka miskino safruma ha mbiya wen tawa hay mbuɗa yoɓani so wona wonduɓe e rafimo seydineji bahliti hoore mum ha abba walla janowo barogal ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune bawɗo listihara so wannima listihara cikkata ko nder ɓerde ma o woni ha mbiya yoni ko indema e inde nene ma dokkatamo ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal yiɓe waɗnede listihara tawteɓe nder leydi Sénégal ko temedde nayyi mbuɗu CFA e dendagal leyɗele ñamoje France CFA kala so tawi ko wonɓe to leydi Mauritanie listihara ko ujunere mbuɗu waɗirte ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawi to wuuro men jum to legal Wuladu Beeri waɗɗani juma Mourita wonandi ɓen jiɗɓe waɗanede listihara to mbawɗa wonde kala so tawi a neldimo temedde nayyi ma mbuɗu CFA walla ujunere ma oguya e numéro makko weeva ko 77 653 03 67 mawo haalana ko wone nder ɓerde ma ha mbiya yoni yidɓe jokkodirde ceerno Djiby Sy to leydi Sénégal numéro makko ko 78 163 24 82 so tawi ko yidɓe haaldude makko to banggue WhatsApp ko numéro leydi Mauritanie ko 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andi dendagal kilineɓe mum wonde base makko tawteɗo to Nouakchott ene golla hano hannirta ni ne tawi ɗon miñi ko bawɗo golle ɗe labɗo reedu nunɗuɗo ene wiye ceerno Alassane Sy ceerno Alassane Sy numéro téléphone mum ko 32 62 04 99 aɗa wawi wadde kadi 48 10 00 13 ceerno Djiby Sy
ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mbadden dando faade makko. musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue rewoy worgo sahale ɓaleri jam koye are meɗena gorel teya ko haako moƴƴo iwruken tokkorji nooro ari ko wallude en e safrude en ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma gorel teya ko haako no haako wargani a ittaɗe hen ko jamireɗa mbaɗa hen ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa an joguiɗo AVC jogui karƴak ƴiƴam dogata e ɓandu mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru ɗaɗi cukkiɗi jokkodire gorel teya ma yiito hen hoore maɗa a neɗɗo tuƴiɗo mo yahata juma e jama mo jokkoyta en ɗama gam koyɗe musoje koppi musoji dadorde musore sa jokkodire gorel teya joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiɗi hebde tongoje gorel teya walla site mabɓe mbawa janggande hoore maɗa ko jangga e gorel teya mbatta ko www.gorelteya.com ma yiyan hoore maɗa ñabboji ɗiɓe janti toon kala so tawi wondi hen jokkodira e tongoje gorel teya so tawi ko tongoje gorel teya gonɗa koto leydi Mauritanie jokkodirta koye Ramata Mangana mbatta ko 00222 49 18 81 13 walla so tawi gonɗa koto Guriki jokkodirta koye Deniba 77 571 33 10 walla so tawi gonɗa koto Mbour jokkodirta koye Saydou Ndawa 77 388 21 88 walla so tawi koto Bonji gonɗa jokkodirta koye Salamata Ba 77 695 43 01 walla so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel teya hewɓe cettima dañi hen jaam cafren koye men cafroɗen gorel teya dañen jaam kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam hiire moon musidɓe tedduɓe eɗen gone mawbaare nogas e nayya lewru silto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati habaruji moon e ɗemgal pulara e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiiden to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah on ñagama yafuy noon ekkigol kabaruji ɗi e ñalawma hande o habaruji men e ɗemgal pular ko leydi Mauritanie pudorɗen président tribunal o rendi décision jabde kay ɗaɓɓade hujjikintoɓe Mohamed Ould Abdul Aziz gonnoɗo hoorejo gendi Mauritanie ɗaɓɓade nde noon wonno tigui ko yiddeɓe hebde kay copie taw ko copie timmuɗo dossier Aziz gonɗo e oɗo saaha joni e juuɗe ñawoje ko biteɗo Sandrala Merhez on noon ko debbo libanaise o ko hujjikintoɓe koye mawɓe hujjikintoɓe Mohamed Ould Abdul Aziz o jeeya ko kanko tigui waɗi haalande nde o holliri noon o yaaduno noon ko ya hujjikintoɓe ɗiɗo walɓe hen goto ne wiye Mouhammedine e Siddou wondude e Siré Cléor ɗiɗo kala ko hujjikintoɓe Mohamed Ould Abdul Aziz ko kamɓe jaaduno to président de tribunal to wadde nde ɗon ɗaɓɓani beele ɓe mbawa hebde copie timmuɗo wonande kay dossier mabɓe Mohamed Ould Abdul Aziz siftinde on noon dossier ko deftere mawde no fewi saabu kay ko deftere wande kene ɓuura ujunnaje jeetati hello woni plus de 8000 page ɓe jaɓanama nde ɗon ɗaɓɓande noon ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Thiam Zakaria ko rosnajo jeeyaɗo to leggal bitegal Diourbel to Rosso o holliri tigui e nder moɓodiral molantegal Allah ngal wanno e nder nokku makko e to wanno tigui on holliri tigui
wonde ko gembiniɗo sumgoji municipal tijjaɗi e nder leydi Mauritanie taw noon o gembini tigui yidde wonde maire wuro Ros ngo e dow inde landa lamuka woni inde insafa kanko Thiam Zakaria noon ko neɗɗo dawluɗo no fewi jiiɗaɗo no fewi e nder wuro Ros ngo ko mo jiya tigui e koye poids lourd o jiya omo jogui expérience timmuɗo no fewi e dawrugol ko jiiɗaɗo no fewi e nder Ros ko ɓuuti holliri saabu kaye ngoɗon noddago ngo noddi e yimɓe notade hen ngoɗon notago kaye ene holliri tigui wonde ko neɗɗo jiiɗaɗo no fewi saabu noddago ngo notitima hen dendagal tawteɓe e nder wuro Ros kala fulɓe safalɓe saminkeɓe e jolfuɓe kala mbawi notitade hen hano hannirta ni ɓen kadi kolliri wonde enen jaadi kay enen jiiɗi o wona maire wuro Ros ngo heddi noon e oɗo saaha joni ko beele landa insaf kam ma gembumo e dow landa ka walla ala ko woni yeeso daɗani guite ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie ha joni jena to Nouadhibou altine hanki o nogas e tati lewru sil to hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati laamu halfinaɓe nden ka ekisal wuro Nouadhibou guila kay e ɓen taw ko witeɓe autorité ji municipal ha douane wuro ngo kala ɓe mbawi duppude quantité kewɗe no fewi marchandise uji tawi ko gueɗe ñameteɗe e wondude e jarama ɗi e médicament ji ɗi happuji mumen gasi e médicament ji kewɗi no fewi ɗi moƴƴani ha e wondude tew taw ko tew babbatugal woni viande du porc wondude kadi e gueɗe kewɗe no fewi ko wayno sangara woni dolo wawi heɓtede taw ko duppama taw ko marchandise uji keptanoɗi e juuɗe commerçant ji ɓe nundani ɓe kolleri noon ɗiɗon marchandise uji kala mbawi duppede koye jinde mawde no fewi tawtede lawol faade kansado ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen jenato zoyrat directeur général de la sécurité nationale hono général brigade Miskaru Wula Sidi tawi ene ɗoftimo gouverneur mo dirigé mouro Mohamed El Mokhtar Wula Abdi ɓe mbaɗi supervisé altine hanki o to zoyrade inauguration woni udditgol bâtiment taw ko bâtiment mawɗo moɗanteɗo Allah kesso pulla jaaduɗo e jamanu mahaɗo noon on bâtiment noon ko direction régionale de la sécurité nationale wondude e commissariat des police kesso wonande wuuro ngo golle ɗe noon jiiya koye commémoration du 72e anniversaire de l'indépendance mo leydi Mauritanie bâtiment o noon mbiɗen ko étage uji ɗiɗi hen étage goto ko direction régionale de la sécurité nationale étage ɗiɗaɓo o noon ko commissariat de police ene tawtora cérémonie o noon hakima adjoint muqaddam des oyrade wondude e hoorejo commission nationale des droits de l'homme e wonnodude e liiji lokkoji e responsable uji service aji de sécurité d' état kala mbawi notitade walla tawtorede oɗon cérémonie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Salema Hula Merzou ko jagorgal kalfinaɗo ko fati ko jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fati gueɗe caggal leydi e jokkodiral hakkude leyɗele altine hanki o to bureau ji makko to woni to bureau ji makko to o bismima o joddima e ambassadrice joɗiniɗo dowlaji tentuɗi Amérique e nder leydi Mauritanie hono biteɗo madame Sentia Kitchem ɓe jewtidi ko juuti noon wonno mujibo yewta jonde nde noon woni wonno mujibo audience o noon ko yidde yewtidde kayi e ñastade cehilagal e gollodiral moƴƴal gongal hakkude leyɗe ɗe ɗiɗi hakkude ɓesguji leyɗe ɗe ɗiɗi kala kanko ene tawtora jonde nde noon Mohamed Lamine Wula Chamran ko ambassadeur directeur des Amériques à la direction générale de la coopération bilatérale ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar ko leydi senumima to leydi Mauritanie koto Sénégal paɗen Macky Sall hoorejo gendi Sénégal o ardima altine hanki o rentrée sonnélaire des cours et des tribunaux tawi kadi ko titonde hikka nde noon koko fati kayim e protection des usagers dans le système de la santé publique kanko Macky Sall noon holliri kay wonde ma capanɗe jeegom e jeenayyi infrastructure woni tigui nokkuji ma mbawta ko judiciaire ma maahe e nder leydi he tigui ɗum noon ko tuggi 2023 ha 2027 ɗum noon taw kadi ɗen golle nder mumen e qime ha temmeɗɗiɗi capanɗe joyi milliard taw ko France CFA ko hitka noon golle ɗe puɗɗoto woni en 2023 en nokkuji jeetati ma maahe e nder hitande he hano hannit ni guila kuruji ha e tribunaux ji e kasoji kek foof ma maahe e nder leydi he ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Macky Sall horejo gendi Sénégal o bismima o joddima to palais présidentiel to woni to galle
lamorgoto e khalifa général de Mouride khalifa général de Madina Baye hono Cheikh Mahi Niassam non altine addimo to non ko yidde andinde hulde horde leydi e boode o jogini kaya wonande kaya cité religieux on tigi nokku ta ko nokku mo Madina Baye yidde ngarditinde nokku o ɓeydu ɗum ha mawna ha ngarda kadi ha yaada e jamanu horde leydi non holliri hen weltare mawni no feewi holliri kadi ma nanno jungo jiifa yaltina koppereje kewɗi no feewi ɗofsidemo kayim ha wuuro ngo wawa ngardude yaada e jamanu hano hannitani ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen chauffeureɓe jeegomo nangganoɓe to Kafrine e saha kay ticket homgo juuri chauffeureɓe mbanno toon tawa ɓen noon nanguirano ko tumede kay yinnode bonnude jeeyiji janani e jeeyiji laamuɓe darima yeeso ñaawo yeeso juge to tribunal mo grande instance mo Kaolack kamɓe jeegomo kala noon ɓe keeɓi fattange woppitede oɗo saha joni ɓe paati galleji mabɓe habaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal jen ha to Kolda ngam golle kay ngam yidde haɓade ko fate mayɗele ɓe rewɓe horiɓe woni rewɓe sowiɓe wonɓe haɓade kadi mayɗele bebbeji guila e ndera deedi ɗum saabi kay oɗo saaha joni hono poste de santé walla mbiyana dispensaire wuuro witengo Saare Yoba Jegga e ndena tawe ndera fande Kolda ɓe keeɓi machine keso pul jaaduɗe jamanu mo hinde échographie keso pul noon jaaduɗe e jamanu échographie noon ko machine kollirowo kay ko woni e nder reedu kollirowo kadi so tawi reedu sowino ndu so tawi ɓiɗɗo o ne ɓeydo walla ɓeydaki so tawi kadi position mum moƴƴi walla moƴƴani ene andina kadi so tawi ko gotel walla ko funeɓe ene andina kadi so tawi kay ɓiɗɗo no wuuri walla wuurani ene andina kadi so tawi ko dewela walla gorel ko ɗum woni machine échographie ko ɗum woni tigui on machine garɗoɗo jaaduɗe jamanu moɓe keeɓi on machine noon ko mairie de commune o e gardugol maire maɓe biteɗo Boubacar Diallo ko nden tigui ɓe mbawi hebde oɗon machine commune Saare Yoba noon tawe tigui 30 kilométre hakkude mum e Kolda e nder commune hen tawe hen kene ɓuura 50 wuro dendagal ɗeɗon guure kala ha tengti e rewɓe kolliri hen weltare mumen mawde no feewi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Samba Kam ko tiktokeur Sénégal najo dowluɗo ɗo feewi gonɗo kay oɗo saaha kay taw ko nangganoɗo nangganoɗo guyka e nder magasin goto tawa kadi ko caméra ji surveillance jamfinomo o waɗama defeere noon altine hanki o e nder susuur waɗima altine hanki subaka to parquet o waɗama placé sous mandat de dépôt to kaso mo Louga yo mofti toon hande ñawore makko ummana kala ñawore makko noon tijja ko ñande goo lewru février lewru février darto ɗum ko ndena wonata ñawore makko on paami tigui Samba Ka wali jamma mum gadano e nder niɓɓuru ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen en jeen ha to Kidira yimɓe tata tumaɓe ko terroriste en nanggama ene jogui petelaji e kure kaɓirɗe kewɗe no feewi aljuma ɓennuɗo o e nder commune mo Kidira ɓe nangga nder commune mo Kidira sara wuuro witego Sadatu kene wona joni yontere noon tawa ɓe tumama tigui tinama wonde seɓɓitiɓe ne naati nder falde nde dendagal diwan o kala wonno koye jiilaw ɓe jiitiɓe noon hen goto kam fiyama ha wasi hen fittade mum ɗiɗo ɓe noon complice ji makko keeɓi fattangue tigui fortude laaji naati e soyne ne jiilo cattuko no feewi gendarmerie noon notiti hen kono nde yettoto taw ko bonanno boni taw kanko nanggaɗo o fiyama haw wasi hen fittanu makko koto leydi Sénégal ha joni ardiɓe landa lunda wite ka Pastef e gardugol Ousmane Sonko caggal kay nde ɓe juɓɓino meeting mabɓe woni moɓodiral mabɓe molantegal Allah to Kermassar e nder eɓe jetta noon kamɓe kala kamɓe ardiɓe eɓe jetta eɓe jarna dendagal yimɓe mabɓe wonɓe nder Dakar e nder leydi he kala ha wonɓe diaspora kala darinoɓe kayno dole mumen ponno ha ngal ɗo moɓodiral wawi yarude yeeso ha no hannitni ɓe kolliri noon wuuley Dakar kala walla Sénégal kala wonde ticket homgo juuɗe wonande transport haɗani yimɓeɓe tigui mbawi déplacade gaari notitima hen ha yimɓeɓe keewi hano hannitni ɓe jarno ɗumen kamɓe kala noon eɓe kesdina kay wonde kay heddaɗe ɓe rewde caggal kono mawɗo mabɓe biteɗo Ousmane Sonko ɓe kolliri noon ɓoyatama ɓe juɓɓina hono ngal ɗon moɓodiral woni hono waɗo meeting eɓe ɗamini yuɓɓinde ɗum to Mbacké ɓe cuwa taw noon haalde datta moɓe ɗamini yuɓɓinde oɗon meeting ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ñande 25 ha 27 lewru 6 janvier ndu gonɗen ndu ma Dakar jabbo batungu hinde forum de la souveraineté alimentaire
humanitaire et de la résilience fodde horeɓe noga fodde yimɓe noga fodde président ji nogas noon wondude chef de gouvernement ji ma mbaw notitade tigui e oɗon froma oɗon sommet waɗata koto legal waɗata tigui koto jaam ñaaƴo ko toon sommet o waɗata hono Ali Gouya Ndiaye ko ministre de l'agriculture de l'équipement rural et de la souveraineté alimentaire o holliri tigui wonde ko banque africaine de développement woni badam ko kañuma tigui namdi yuɓɓinta oɗon froma o holliri noon ma président badam woni président banque africaine de développement wondude directeur général FAO e président banque islamique du développement et expert uji kewɗi ma mbaw tawtorede oɗon froma o haali ɗum o holliri tigui wonde o haalani noon président ji aroɓeɓe ko wollina président ji kono o holliri fodde président ji nogas wondude chef de gouvernement ji ma mbaw notitade e oɗon froma siftinde on noon en 2016 badda woni banque africaine de développement yuɓɓinino forum baɗo ni to Dakar mawni on forum noon ko yidde kaye ɗoftude Afrique naaɓe no ƴellotiri kaye ha mbawana koye mumen ha tenti noon e fannu ndema gaynaka e fannu awa ko ɗeɗon gueɗe tati tamboto leydi hano hannitini ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen guila ñande joyya lewru janvier faya ñalawma hande o mo gonɗen hay goto yiyani hay goto nanani pasteur Djibiso pasteur noon woni mawɗo diine isayankoɓe kanko Djibi Sy noon omo wiye alias o ɓuuri lollide ko Gabriel noon o yalti galle makko ko guila ñande joyye lewru janvier o yano ko waɗode kursiji joom suudu makko guila nden noon o artani galle makko o nana ko yiyaka hono no holliri kayam bandi ko debbo biteɗo Yacine Sy holliri noon wonde kay hay téléphone makko ko ñifi ɓe donki hebdemo ɓe donki kala andude to woni kanko koreji makko noon e ɓen taw ko mawɓe taw tambiɓe oɗon église mo Saint Louis kala ɓe kolliri hen fayre mabɓe mawni no fewi ɓe kolliri kadi wonde ñande nayyi lewru janvier woni ñande so weeti omo majje nde kanko Djibi Sy noon o hollirino wonde kay o nder église he nder batu mabɓe ɓeɓe jooɗi noon kamɓe isayankoɓe omo ñaagui duwaw saabu kaye on wi debbo goto holliri wonde yiyi sagataɓe worɓe ene jiilo biteɗo Djibi Sy tawa Djibi Sy noon ko gonnoɗo julɗo ene murti ene wonti isayanke woni tigui chrétien ene yiile ɗum noon omo ñaguino hen duwawa ñande janggo mum woni le joyi 5 guila nden noon ko majjuɗo melew hay goto anda to woni église mo Saint Louis e rima dendagal communauté évangélique kala woni diine isayankoɓe leydi Sénégal kala kamɓe kala nde ɓe ndentata ɓe mbaɗa juuluji mabɓe e duwawuji mabɓe mate pasteur Djibi Sy ene wawa yitede ene wuurini hiisi hano hannitini habaruji men ɗemgal pulaar ha joni to leydi Sénégal jeena to Ziguinchor jabɓoɗen musidɗo men seydi men Amady Sall Kébé assalamu aleykum wa rahmatullah. aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ghalii Abuu Bah salmitama dennagal hettoɓe weltare TV kabaruji men jeeyete ko to e Sédhiou kamɓe sofereɓe wonɓe e guérève hofgo juuɗe ɓe kolliti mette mabɓe e tampere mabɓe déposuji mabɓe ne wayno posuji ɗi mbiɗi ha laaɓi ɗum noon ɓe kolliti yo syndicaliste transport en ɓe waw dakkodirde e laamu ngo ko ɓuuri yawde e yaccade kiliyaneɓe e joloɓe autoji kamɓene ɓe kolli tampere mabɓe e caɗele mabɓe nde wonno ko maɓe jolat ɓe jaaha ɓe liggoyo ɓe mbawa dañde ɗum noon kadi joguiɓe kadi produit ko wayno orange en maniri en yentude guyaɓe limon en wone ɓenda e ladde he no fewi ina wayno autoji dusannoɗi nawa e capital ko wayno Ziguinchor walla Sédhiou walla Bignona ina wayno joni waɗaniɓe caɗele ɗum noon hande de ko caɗele mawɗe woni e commerce o hay hunde ala ko woni toon ligguim fof koko gasi ha laaɓi ina wayno kamɓe ɗe ɓe kolliti ñebbe mabɓe ɗe nana bona so tawi no mima ɗon Boubacar Camara eɗen gandi ko kanko addi ko gère haala makko den ɗo haale e nder Ziguinchor holko wi haala Ousmane Sonko ka ko waɗi meeting to e Kermassar ko haali e ko ala ɓurɗo bonde aduna he fof poɗɗo e Macky Sall ɗum noon hay hunde wonani way tan ko in wiide ne ñitto ina mbaata e asaman ɗum noon wonani haydara kanko noon yo andu tan ko wawi wadde foof projet o kam ko baɗo hakkude makko e Adji Sarr so omo wela so omo metta plateforme rewɓe Macky joganiɓe ɗo Macky Sall ɗo e nder Ziguinchor ina wayno kamɓe nde wonkoɓe kolliti e haala Ousmane Sonko ka
ɓe mbi Ousmane haala mum heewka ka fof e haalaluuji mum bonɗi ɗum wonani haydure projet o ko baɗo to hakkude makko e Adji Sarr so omo wela so omo metta ko kanko wino omo yiɗi projet o waɗa hay sinno saltima ɗum hatta ɗum ɗon wadde so tawi waɗani walla waɗi eɓe keblani noon kamɓe eɓe coodi kasankaji mabɓe kamɓe ɓeɗo plateforme yimɓe Macky Sall wonɓe ɗo e nder Ziguinchor eɓe coodi kasankaji mabɓe kala ko Ousmane Sonko addi mabɓe mbawa ƴettude yana e mabɓe ɓe mbawa hattade ha timma Aliou Tine eɗen gandi ko kanko de ardi société civile kanko nde wonko haali o wi ina wayno oɗo projet yo woppe so woppaka jogoto addu ko leñam leñamago ɗum noon yimɓeɓe mettine goɗɗo konngol ngol haali ngol ɗo konngol no wayi mettude o fotani haalde ni saabu kanko neɗɗo mawɗo hannde o fotani haalde hono ɗiɗo konngoli parti fof ina jogii leñol nani heen so wi ko leñam leñamago hakkude fulɓe e joolaaɓe ɗum ɗo ngol ɗo konngol welani nande yimɓe fof noon kolliti yo rutto o fewnira konngol ngol haa feewa so ronki ɗum caɗele gonata ko e leydi heen gonda e makko ɗum noon weltare TV musidɗo mon Ahmad Issa Keɓe gorko mboto kabruji ɗo fo ɗo e Zig FM Ziguinchor jokkodirde e Ghalii Abuu Bah yo Allah ko walde jam allahumma amina Amadou Issa Keɓe pulaar ne heewi wiide konngol ko ndiyam so rufi ɓoftatake pulaar kadi ne heewi wiide keɗaɗo andata ene heeɗa ko ñande haali ko fewani kabaruji men ɗemgal pulaar sen on mbima to Ziguinchor koto leydi Mali paaɗen altine hanki o nogas e tati lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas tati ko docteur consultant de l'organisation mondiale de la santé woni fedde gotago windere halfinaɓe ko fate cellal aade woni o MAS ko kañum tigi bifta o nawa ene o kanko tigi bifta o nawa o bifta noon ko ndira wuro Meneka tawatego to rewo ɓaaƴo funnangue leydi Mali omo wiye docteur Diawara ko bandiji noon joguitiɓe ha teddi kañumen dartinimo e nder hakkude wuro ngo ɓe jaadi e makko ha joni ko leydi Mali keddoɗen tokka mo gendarmerie ko sagataɓe joyo taw ko militaire uji sokonoɓe e nder oɗon camp ko kañumen keeɓi fartange kay wawde tigi kañumen keeɓi fartange kay furtade ɓe naati e soyde ɓe jiile jiilaw cattukuna feewi ha joni ko leydi Mali keddoɗen RPM ko excellanda woni tigi landa gonnoɗo hoorejo leydi landa ko excellent laamu woni tigi ko landa Ibrahima Boubacar Keita addino kanka landa ka noon e kala saaha yimɓe taw ko tambiɓe landa ka ne keewi démissionde jalta e landa ka haalaɓa joni noon ko ɓeene tawa kadi ko fedde wiyeteɓe tawa kadi ko joni kadi ko ɓeene taw ko yimɓe jeeyaɓe e membre uji bureau woni terɗe bureau ngo taw ko influent bureau jeunesse ko landa ka ko kañum ene mbaɗi conférence mumen de presse ñande 19 lewru janvier ɗum gonɗen ɗo hollirde wonde ɓe jalti ha laaɓi e nder landa ka kamɓe kala noon kamɓe démission ɓe yaltuɓe landa ka ha laaɓi koɓe capanɗe tato e tato neɗɗo ɓe kolliri noon addiɓe yaltude e landa ka eɗo saaha joni ko landa ka rewani lawol ko landa ka rewani lawol gestion makka waɗaka barke kadi kay heewi gagnama tumagu kamɓe kala noon yaltuɓe ɓe kolliriɓe tawtoy ko oɗo mouvement biteɗo convergence 2023 ko mouvement tafaɗo ñande joyi lewru janvier gonɗen ɗum 2023 tawi tafi ɗuma ko mennoɗo wonde hoorejo suudu sarɗiji leydi Ali biyeteɗo Moussa Timbine ko kañuma tafi oɗon mouvement taw ko mouvement dawrugol habaruji men ɗemgal pulaar senno mima to leydi Mali koto leydi Burkina Faso paaɗen to leydi Burkina Faso laamu Burkina Faso e gardugol capitaine Ibrahima Traoré ɓe tengtini wonde kay ko wiyete ɓe tengtini kabaru kay wonde ko kamɓe dokki laamu leydi France dawal nde yaltinta koninkoɓe mum ha laaɓa e nder leydi mabɓe kadi dawal ngal ko ɗo e lewru wotoɗum ya taw dendagal koninkoɓe leydi France tawateɓe nder Burkina Faso ɓe jalti leydi mabɓe ha laaɓi ha joni ko leydi Burkina Faso keddoɗen laamu Burkina Faso ɓe mbaɗi convoqué ɓe noddi correspondant joɗiniɗo France 24 to Ouagadougou lamorgo leydi ndi ko conseil supérieur de la communication woni catala bitengal CSC ko kañum convoqué mo altine hankino gase naya lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase tati o noddira noon koko fate kabaru ko fate capanɗe jeegom e jeegom debbo biftanoɓe taw ko seɓɓitinoɓe bifti ɗumen e nder wuro witego Arbinda ɓe biftano ko ñande 12 e ñande 13 lewru janvier ɓe
goppitama noon taw ko koninkoɓe leydi Mali koninkoɓe leydi Burkina Faso kañumen dari kay haɓe mbawi woppitede koye kaɗon haala o wanno haalande makko koye ndin mbadi kay o noddira yesso ngal ɗon catala koto leydi Algérie paɗena altine hankino gasi tati lewru janvier lewru janvier 2023 ko laana koninkoɓe woni hélicoptère ɓe leydi Algérie kañum tigui waɗi accident e saaha ka wonno e entraînement ɗum noon ko temedde 2 kilométre sara Alger lamorgo leydi ndi militaire uji tati mbasi hen pittali mumen hélicoptère badɗo accident noon komo hinde MI 171 ko leydi russe fewnuno kam o yani noon ko sara wuuro witego El Attaf e nder région mo Ayna Dafia tato wasɓe hen pittali men ɓe hen goto komo martaba colonel goɗɗo o noon ko hen goto komo martaba colonel goɗɗo o ko commandant e keddiɗo o ko sergent hay goto e mabɓe fiɗɗani nofuru général Saïd Sirgili chef d'état major armée leydi Algérie holliti tigui wonde enquête jajowditama hen ha ande kay holko saabi accident o siftinde o noon Algérie sakkiti hebde accident hélicoptère muma ɗum wonno tigui ko ɗum wonno ko décembre 2020 gan sanga kadi koninkoɓe tatota ko officier ji mbasino hen pittali men koto république démocratique du Congo paɗena woni RD Congo fedde islamiste seɓɓitiɓe ɓe hinde ADF woni force démocratique allié mbaɗi ñangu mumen ñande jamma aleta ina wiyata altine hankino gas tati lewru janvier hitaru junnaji ɗiɗi e nogas e tati to wuuro witego Makyuwe to funnague RD Congo ɓe mbari to noon fodde nogas e nayo neɗɗo foof ko jambureɓe ɓe jaadi kadi e sagataɓe sappo ɓe biftima ɗumen ɓe duppi toon fodde galleji sappo kabaruji men joolam jaɓeri koto gotanema paɗen to Guatemala Alvaro Golan ko gonnoɗo hoorejo leydi Guatemala ɗum noon ko 2008 ha 2012 kancum yalti aduna o yaltiri aduna ko duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e goho ko altine hanki o yalti aduna kabaruji men joolam jaɓeri kabaruji men joolam jaɓeri ha joni koto leydi kabaruji men joni ko leydi Ukraine to leydi Ukraine noon e saaha kay mo leydi Ukraine woni en plein guerre leydi ndi he kay hewɓe ne jelliti pittali men hewɓe noon nene wowo tigui boñuji keesone kutoro mbuñaari ko ɗum saabi noon hewɓe taw ko martabuji towɗi guilay militaire uji tumaɓe kayya ko fati e mbuñaari mbaɗama tigui limogé gouverneur uji joyyi wondude e vice ministre uji 4 ko ɗum woni tigui ko waɗa limogé riwa e golle mumen vice ministre de la défense wondude vice ministre de la politique sociale et vice ministre uji ɗiɗi taw ko développement territorial ko ɓeɗon goni waɗɓe riwaɓe golle mumen so tawi ko gouverneur uji ɗi noon ko gouverneur Kiev lamorgo wuuro leydi ndi wondude e gouverneur Zaporozhia wondude e gouverneur région biteɗo Soumy to nord leydi ndi e gouverneur mo Kherson to worgo leydi ndi e gouverneur hakkude leydi ndi ko ɓeɗo tigui tumaɓe mbuñaari kañumen waɗaɓe limogé itta ha laaɓi e golle mumen koto leydi France paɗena grippe aviaire ene tampini no fewi ɓen nehoɓe jawdi ha tendi noon e nehoɓe diwri e nder guertoɗe e nder leydi France fodde million volaille woni tigui diwri fodde million volaille ɗum woni ko wara e nder nduɗo lewru woturu tugui kaya ceeɗu woni ETF hade joni leydi France holliri fodde million ngaji 4 e feccere woni 4,5 million de volaille ɗum woni ko wara tawa kadi ko tawaɗi ina gondi e grippe aviaire mbaɗa noon bedda guila dabde yimɓe ha joni ko leydi France keddoɗen e to leydi France noon gare ferroviaire woni tigui lawol lana joni train tawte koɗo funnague Paris lamorgo leydi ndi ene tawatinama toon noon e subaka hande o cuumu tawa ko cuumu beelagu woni tigui incendie volontaire walla beelaɗo duppi ɗum gona cuumu noon saabima kaye ha ya gara o darti to banggue train ngaji ha oɗo saaha joni ɗamina tigui ɗamina tigui ɗo kay e nder jamma hen ma ɗum waw artude e lawol hano hannirta ni ha ɗum kay wawa jangatto ɓamta hano hannirta ni musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno ko tongon ɗon kabaruji men e ɗemgal pulaare sawte he ko musidɗo moon sehli moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawno yiide en to banggue YouTube ko miñi men sehli men Saydou Abou Bah ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on